WINNDERE eyi ɗum ko cekedele ɓiɓɓe diwan Fouta département de Matam département de Podor en jii koye ñaw wona koye ñaw mo ganduɗa wiyama dental ene adda ñaw haalama haaltama eɗen ñande fo eɗen mbaɗɗo defte kamilaji pour yo Allah ittu rafiji gonɗi leydi semaine fo mbaɗo kamilaji tati pour duwade kilo rafi o fuɗɗi semaine fo eɗen jeppinɗo kamilaji tati pour nde Allah ittata rafi o e leydi he ɗum noon so tawi kamɓe ministére uji ɗi ɓe joguima ngaluji mabɓe ngaluji ganduɗa hono ngaluji Sénégal ɓe jii Fouta no sifori fof soɓe jii Fouta wonno ɓe poti arde Foutankoɓe ɓe garda ko bandiraɓe mabɓe Macky Sall meeɗa haɓɓane tekkere woyere Fouta ko joni fuɗɗi ɗum mo foti hen janggude jangde won ɗo Macky Sall meeɗa yimɓe makko meeɗa wullede Fouta ko jangde won ɗo ça veut dire ko wonko metti yimɓe ɓe holko metti yimɓe ɓe leader uji men politique hande département de Matam ko heewi nan toon yimɓe ɓe no goyto ballaka en banggue hôpital uji banggue ganduɗa hoorema région de fleuve banggue laabi sa ƴeewi laabi won hen ko waɗa kono ko heewi hen ronkama yo gas hande wonɗo jahata e région de fleuve o a wajjat coy won ko ganduɗa hen banggue Dande Maayo te taliji ɗi wona hunde heewde ɓooya wona kilométre uji kewɗi en fonno gasde duuɓi 5 joni ronkama yo gas hay goto anda pourquoi ɗum wona noon fonno yarude neɗɗo so halfinama hunde so fewnani on foti noddede o namde holko saabi ɗum ɗo on pewnani ɗum ha oɗo dumon ɗum woni mette yimɓe sa yi hande ko wayno Matam ko région ko département ko hande Matam foti ɓurde ɗo wonɗo Matam foti wadde hôpital niveau hono hôpital gonɗo Kaffrine a yii hôpital uji nan toon mahe pourtant in ɗon diwanuji ressource uji gonɗe Fouta ɗi ala ɗin diwanuji aɓene mahani hôpital uji ɓurɗi yodde Foutankoɓe ne kande ɗiɗo hôpital uji hande sa yi hôpital Wourossogui guila waɗa installé ha joni hay pentiri mum meeɗa changé a yiyat doombi ene doga e nder hôpital e doombi taroɗe ɗe a suusa nadde hen médicament ala toon scanner moƴƴo ala toon jalis moƴƴo ala toon ophtalmologue ala toon opération kala kulɗo ene huuli so opérima hen ko maayo neɗɗo waɗe évacué e région de fleuve adde hôpital Wourossogui wiye docteur ala ɗo walla oɗo matiére mo cafratoɗa ala ɗo sa waɗama vacué hadema yettade ndar ma yetta koye lawol plus de 500 km aɗa doga Oumar Sénégal foti diwɗon ñawɗo wona ambulance wona hélicoptère nawma wona haydara nawma a sellani o sapeur pompier mo jolɗa o ala hay médical jolɗa tan lelɗa e leeso sekkusaji e bone mayideji hadema yetta sa yitemnaka maayo ɗum woni ko Foutankoɓe dugata hande président Tanzanie joni o maayi ɗeɗo balɗe yalliromo yafoma président Tanzanie duuɓi 5 tan o waɗi e mandat makko alani ko fewni hôpital uji foti 750 hôpital 750 hôpital président Tanzanie joom sudam ko Tanzanie toon jeeya on bagge jeeya fami Kenya en Tanzanie président mabɓe o ko docteur ko laami ko 5 ans o maayi ɗeɗo balɗe ko ubba wonani yontere e nder 5 ans o waɗi 750 hôpitaux région ɓurɗo famdude village ɓurɗo famdude ene saɗi hen ɗo waɗani hôpital niveau wona hôpital uji cahande hôpital uji niveau e docteur en ɓe pormi ɓiɓɓe leydi ndi kanko nde laami premiére o wi ko santé e jangde nde o laami o wi ko leydi wawa wadde développé tawa yimɓe cellani leydi wawa wadde développé tawa yimɓe janggani ɗeɗo gueɗe ɗiɗi o ardi yimɓe so janggi daña gandal daña golle yimɓeɓe kadi so cafrima cellat mbawa liggade temedde jeeɗiɗi e capanɗe 5 hôpital wona dispensaire hôpital tuggude Tanga Aroussa Monzon ha yetti frontiére uji mabɓe e guure ladde no Foutaji men ni e Casamance aji ni kala hen région o waɗen ɗo ko 4 ɗo 5 ɗo sappo frontiére hakkude mabɓe Malawi fo o watti ɗum hôpital uji hande ala foof ɗo auto yahata e Tanzanie ene waɗa vacué neɗɗo en nawa ɗum 100 km ta ene waɗa cafrirde ene waɗi bien occupé laaɓe men ɓe poti wattude hakkille ko kewi Afrique australe ko ɗum ko Tanzanie c'est un pays adi laama ɗum ko biyetede Julius Nyerere indépendance mabɓe 1960 ko communiste o wonno biyeteɗo Assane Mouyni laamima toon
bete Benjamin Kappa laamima toon woɓɓe laamima toon kanko oɗo sakkiti arde hande ko debbo lomtimo ene kontina mandat makko ɓen a suusa ƴettude mbuɗu l'état koɓe plus de 45 millions walla 60 millions habitants leydi ndi koko toppita Sénégal ko 17 millions habitants ɓe mbawa joɗade ɗo hen ministére fina subaka ñaama guertoɗe ha haara député fina midi yahata bureau muɗum ƴetta kalis Sénégal fof waɗa e poste muɗum tawa liggotako ɗum wona gonga min hoore mi yadani hen Oumar Doro Gomi wona lawol yo population o sala ɗum yo mawɗo leydi ndi haal hen yimɓe mbawata rokkede Sénégal ne jogui budget mum plus de 4000 milliards walla 5000 milliards e hunde budget taw population anda kalis aji ɗi natata hunde foof ene seeri safara ne seeri famide sodde terrain hande leydi ene seeri ala fof ko waɗa social ɓe mahata logement ji ɓe balla population safara yimɓe baltake heege ne heewi e leydi he yimɓe ne tampi sukaɓe dañata golle jiya député ene jogui auto ji 5 jeegom ɓe maha galleji ɗi ganduɗa ma c'est million marata ɗum tawa sa waɗi ɗum audit salaire mum rokkan ɗum population ene jooɗi ene yeeɓa ɗum ɗo Oumar Doro Gomi ɗum ɗo wona gonga ɓe ngala droit fiide hay goto sukaɓeɓe kelani ɗo en jii manifestation baɗɗo ɗo ñanden e Dakar ɗo kala supermarché gonnoɗo ɗo on sens sukaɓeɓe keeli ɗum duppi ɗum hay galleji yoga e leader uji duppama ɗo e leydi auto ji duppama 14 morts walla 15 morts plus de 500 blessés walla 1000 blessés en jiyani hen Fouta dilli département de Matam hay goto waɗani manifesté département de Podor hay goto waɗani manifesté ɓe jooɗi e nder galleji mabɓe holko saabi ɓe mbaɗani manifestation ɓe mbi ko min pewnaka haydara ko woni ɗo ko foof ko mawniraɓe amen e babiraɓe amen e ɗanniyankoɓe amen pewni min jahata amin bonnoya ɗum ɓe jooɗi ɓe muñi duuɓi 9 kala nde président de la république ummini campagne électorale rewɓe fuutankoɓe pullo foof ɗo woni wona fuuta kala pullo ɗo woni e nder diwane jinganimo sababu enɗam Jolof Raneru Ferlo nokkuji ɗi pop alamo dragi pour jingande président de la république ɓeɗo so tawi wonko metti ɗumen so ministére ari e diwan foti ko joddade mumen haalde e mumen wiya ɗumen koni ɗum addi min taw ko jam taw wona piile ɓeɗo wona ɓe gara peeɗi men en jii hen paakaji jaltinama en jii hen fetelaji pellama en jii hen sukaɓe gañaɓe wona hunde yonde e kamɓe leader uji Bosoye e leader uji Podor yoɓe ƴewta ko mbaɗata ko wona ñantade wutte min cogli e mabɓe wona mawnude oto wona jogade sac waɗen kalisa heewa walla sodande yimɓe sakuji maaro wona ɗum yimɓeɓe cogle e mabɓe yimɓeɓe cogle e mabɓe ɓe liggo Fouta ne jogui nokkuji nan toon sa ƴeewi banggue Podor wuro woto no won to wiye yalalde yirlaɓe mi sikki a yi wuro ngo ɓe kosat ndiyam waɗi ko mbandiri pourtant combien de ministre woni on diwan aɓe jogui plus de 5 ministres walla 6 ministres nan département de Podor directeur ji hol gandiri ɗum foti ɓe jogui goto e mabɓe tan kamɓe ministére uji ene wawi wadde e gonɗon wuro forage goto e mabɓe taw laamutinani goto e mabɓe tan ene wawi arde itta kalis mum e jawdi mum waɗanaɓe forage ɓe jalta hen caɗele sa naati hande banggue ferlo wayno Sambali en calminima woni ko France ɓe ngala école aji Alioune Badara Cissé médiateur de la République waɗin toon voyage an a yeehi Ferlo an hoorema a waɗi toon découvrir Oumar Doro Gomi a yeehi ko woni toon aɗa andi woni Ferlo sa yeehi Jot ha naata e nokkuji mabɓe ɗi banggue ferlo ɓe ngala ɓe jarata koye ɓulli rewɓe pinnata ko 5 heures du matin walla 4 heures du matin nangata ko bidon goto ndiyam jiya debbo na asa pour dañde ko looti ɓiyum ne yurmini ngala ndiyam ko woni e ferlo jawdi ko ene fonno waɗede ɗum ɗo pastoral waɗe forage uji kewɗi par ce que en jii hande Sénégal so huuɗo ala sous région o foof Mali Mauritanie ha Guinée ala fof ɓe gadda ɗo jawdi mabɓe naata ko ferlo te ndiyam ala toon ɗum ko défaite de l'état mi nani ɓe mbiya mbaɗa ɗum forêt classé pourquoi ɓe mbaɗa ɗum forêt classé hade mabɓe wadde ɗum forêt classé yoɓe pewnu guure gonton ɗe dokke laabi dokke courant dokke ndiyam ɓiɓɓe men janga gona yimɓe mbaɗa intégré jeeye ɓiɓɓe leydi Sénégal wona neɗɗo wona e wuuro a yiyata lampe a yiyata courant a yiyata ndiyam a yiyata haydara elle a jeeyaka e leydi so élection présidentielle ari walla député ji ngari kamɓe laaɓɓe kuɓɓe autoji mabɓe gasoil mabɓe ɓe jaa ha ɗo gurel e gurel ɓe mbaɗata galle e galle ɓe kefta kayitaji jomumen yo gotanɓe so gasi jomumen beddama ɗum ɗo wona hunde yonde sa yimɓe ne piye e nder Fouta a yi wuuro mon Ndendori e Hunare
nde sukaɓe mbaɗi manifestation usine gonton mi yi ha jimi usine o somiva hono makko ne saɗi e Afrique ɗo ñande fof aɓe mbaɗa récolté 2 milliards 400 millions de francs CFA autoji ne mbaɗa traversé plus de 500 km walla 600 km ene gara port Dakar ene jaltina ressource o leydi ndi toon jeeɗa guese taniraɓe moɗon guese mamiraɓe moɗon fof keɓtama mbaɗama min on ngala hôpital mi yi Hunare on ngala toon hôpital moƴƴo on ngala poste santé hay poste santé moɗon ene manque kaɓiri diwan gontono à part Harouna Moussa Dia wende bosiyaɓe wonno foti waɗde remercier Harouna Moussa Dia ko émigré ko ɗanniyanke kanko waɗi gese e wuro makko e diwan o fof ene hutoro sa ari wende bosiyaɓe ɓende a yiyat toon ko forage uji mawɗi o waɗi yimɓe kanko yoɓata courant kanko yoɓata ndiyam ko patriote ɓen ko fotɓe waɗide félicité ko ɓeɗo hande poti halfinede wona e gueɗe waɓen Harouna Moussa Dia pourtant o liggaki e gouvernement comme d'affaires woni ko Burkina Faso pourtant a yi ko waɗata e nder diwan makko hande horko ƴere tuggude e bosiyaɓe horko ƴere polel jawɓe e diwan o foof ha yetti Hunare fayi nokku ndendori ala mo dawata horko bosiyaɓe sodde lijim walla sodde toon wona gueɗe parce que neɗɗo goto waɗi ɗum ko rôle état fonno darade waɗa ɗenɗon golle wallitaɓe waɗa financement Hunare ɗo wuro mon ɗo waɗi larte laddeji gonɗo ɗi waɗe guese nokku fof waɗe guese yimɓe goppa ɗanngal somiva jamɗo Hunare sukaɓe hewɓe mbi liggota ko e nder usine o hay contrat ji ngala yoɓe pormo yimɓe contrat ji ngala guesa tane heɓte tawa ala contrat ala haydara mi nani ɓe mbiya ɓe jeeya leydi Bosoye amin cabbiɓe Bosoye mbiya ɓe jeeya ɗum 750 milliards aɓe dokka ɗum tubakoɓe ne ngara ndema leyɗele taniraɓe men e leyɗele jatiraɓe men les 4 maires des communes de Bosoya maire de Agnam e maire de Thilone e maire mo ganduɗa hoorema ko commune de Dabia e maire de Orfonde 4 communes o ɓe disnaki ɓiɓɓe diwan Bosoye aɓe mbiya ƴetta leyɗele ɗe aɓe jeeya ɗum tubakoɓe ene ngara ene ndema hen min ganda koɓe ndemata hen guese taniraɓe amen a faami de Kolaado haɗi tubak joɗade e Bosoye haɗi tubak joɗade e Bosoye soɓe mbaɗa hunde yoɓe ngar ɓe kalda e ɓiɓɓe Bosoye komin jiiɗi wadde e diwan o mais kala memɗo toon koyngal mum mbaɗa alerte président de la république kala memɗo koyngal mum e Bosoye emi ƴetta leyɗele Bosoye ma taw toon sukaɓe Bosoye ma taw toon mawɓe Bosoye ma taw toon hilfaɓe Bosoye maɓe gandu leydi wona noon heɓirte neɗɗo sene yeeya e yeeya leydi bamum neɗɗo sene yeeya e yeeya leydi bamum walla leydi muɗum walla yeeya galle mum a yeeyata kaake janane tawa tintinani jomum ɗum yo président de la république yo andu ɗum yimɓe leader en wiyoɓe ne jeeya leydi ndi yoɓe gandu ɗum ñalawma o no aroya so ari ma Sénégal fof tin ma Afrique fof tin woto ɓe jejjiɗi ko kewno Zimbabwe e temps Robert Mugabe tubakoɓe ne jiiɗi heɓtude quoi belilante e nder Afrique du Sud ko simme remete hen tuba o wi ko minen komin bantuji somin ƴettani financement min balli yimɓe amen tubaga arta en ƴetta leyɗele amen o hefti fof ha laaɓi rokkiti yimɓe makko o waɗi men financé hande ko ɓaleɓe les bantu les ganduɗa hoorema les ndebele ko ɓeɗo ndemata e guesu men e nder Zimbabwe sa yi arare ha frontiére hakkude mabɓe e leydi Mozambique ko kamɓe ndemanta koye mabɓe e taba ala koɓe ngala Afrique du Sud non toon ko zuluji e hosaji ndemanta koye men yo Sénégal wattu hakkille e financement ji yimɓe ƴettoɓe haalisaji ene mbaɗa détourné haalisaji ɓe yo Macky Sall ittuɓe remaniement ministére garowo ɗo hen o neɗɗo foof mo andi ko bonande wanno yo jaggu ɗum o ittu ɗum e laamu he o waɗa ɗum audit foti ko kala onon en Abdoulaye Hamady Sarr en ko journaliste ji mawɗi oɗon gonani ɗo hen leydi Sénégal Amadou Hamme Ly en ɓe poti ko kamɓe leader uji men Haalpulaar en ɓe Fuutankoɓe fulɓe yani ɓe mbatta e mon hakkille hande a yiɗo hen leader jahowo ene yaa e caggal leydi ne ƴetta goto e mon ne yaada e moɗon hande ɗum ɗo oɗo télévision a faami de WINNDERE-TV kala ko téléji goɗɗi mbaɗa ɗon wawi wadde ɗum neɗɗo ne foti ruttade e bandum jingan ɗum hande so tawi ministre yiiɗi wadde hunde ene foti noddude goto e moɗon waɗa ko waɗata ko dolna ɗum itta koppareje totta ɗum sodana ɗum matériel waɗa ɗum financé leñol ngol wawa yaarude yesso woto ɓe goppu noon ha élection ngaji gara ɓe mbiya ɓe nodda on walla gaare balle min ni mbaɗane min ni ɗum min jadani hen yoɓe jii on hande ɓe jiiya sernaɓe mabɓe ɓe jiiya leader uji mabɓe ɓe jiiya mawɓe leƴƴi mabɓe ɓe jiiya comité ji mabɓe leñol foof ɓurgo jingol ɓoyde e laamu leñol foof jingol ɓoyde e laamu yo ngol wattu hakkille e yimɓe leñol maggol ko noon Allah wi ko noon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi kono so tawi a welsidima yimɓe leñol ma ha a dañi caɗele en jii nde caɗele ɗe ngari kamɓe leader uji fof ɓe dutti ko Fuuta ɓe jahani Casamance
ɓe jahani Sine Saloum ɓe paati ko ɗo ɓe jeeya ɗo par ce que toon ɓe dañata jam ko toon ɓe yimɓe nafata ɓe ko toon yimɓe balta ɓe ɓe paati ko toon ɗum noon neɗɗo gandanɗa hoorema sa maayi ko toon dameɗa gubboyɗa sa dañi hunde ko ɓen duwanima sa gandanɗa hoorema sa ñaaƴi ko toon jeeɓeteɗa ndekete ɓen woto yejjiɗ ɗumen so jiiɗi hunde wallu ɗumen so goto men ceerno men feeñi darde duɗal wallu ɗum waɗi hen jungo ma so tawi gandanɗa journaliste feeñi hen waɗi hen participé oɗo télé min foti wallede min hannde radio Kolaado online nanɗo ala fof lamɗo garɗo waɗi hen mbuɗ waɗi min susini wodani te ko haalteɗo tan koko moƴƴi haalte ko moƴƴi en jii ɓe balla radio ji goɗɗi taw ko jananɓe million aɓe dokka jomumen kono hannde sa jooɗima haali hunde ma won mbiɗo ko baɗɗo opposé taw ko an ko jawdi ma mbaɗɗa hen kamɓe ɓe gandi ɗum ɗo ko nafoore Sénégal mais ɓe daranta ko wadde ajude wallude hay goto so élection ngaji gaari ɓe gara e yimɓeɓe ɓe mbiya neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum ɗum ɗon yo iw e leydi e haalaba ko heddi ko président Macky Sall min mbiyamo yo wattu hakkille e laamu ngu e leader uji ɗi wondi ɗi entourage o yimɓe sobleji ñolɗi ɗi fof yo ittu o weddo woto bonnude gandanɗa hoorema sakuji gontoon ɗi hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh